alo bandiraɓe fulɓe ko min so haaldata e moɗon meɗe duwono fulɓe ɓe yimɓe munen mbara gidima haɗeɗo balɗe yalla yurmo yaafoɓe yo Allah harnuɓe alijanna yo toon ɓuranɓe gaayi yo Allah waɗ barke ko ɓe goppi ko eyyi bandiraɓe fulɓe ko ɗum min kalanno gila ko ɓooyi fulɓe hirnangue fulɓe wonɓe hirnangue ɓe wonɓe kaayi walla wonɓe nokkuji goɗɗi hirnangue tan so ɓe nani haalullaji ɗi ɓe jedda ɓe mbiya ko ɗum fenade ɓe jedda ɓe mbiya minen komin yimɓe bonɓe iwi to fayi ga tawa noon ko waɗa gidima ha ɗeɗo balɗe ko ɗum ɓooyi waɗede Mali eten min kaalino wonde ko fulɓe ɓe tan ɓe dartata eɓe mbara ɗumen min ɓooyi haalde ɗum wonde probléme Mali o wona jihadiste en goni yimɓe bonɓe Mali abadan oɗo bone baɗaɗo gidima ha ɗeɗo balɗe warde sukaɓe fulɓe ɓe duppa ɗumen ɓe ñaama hay tewmunen e mangu Allah jihadiste watta ko wayndani bandiraɓe fulɓe ay o bone ko minteruji Mali ɗi mbatta ɗum ko laamu Mali ngu watta ɗum bandiraɓe fulɓe min kalnino on gila ko ɓooyi wonde yon mbattu hakkillaji min jertinino on gila ko ɓooyi bandiraɓe fulɓe natte yeddude kala komin kalni on min jiiri ko gite amen wona nanallaji tan Allah ina seedi wona nanallaji tan bandiraɓe fulɓe etene komin kalata fof ko jertinde on onon julɓe ko jertinde on onon fulɓe beele ha paamon so on paami dañon no ndentori ɗon ko ni min mbi bandiraɓe fulɓe on ji nde ɓe ngari hayta nde minteruji ɗi ne ngari hayta nde wona on jii Allah ina seedi nde ɓe ngari hayta nde ɓe tawi toon bitikaji kewɗi ɓe tawi toon bitikaji bamarankoɓe ɓe tawi toon bitikaji seɓɓe on nani kono ɓe nangani ɓen yimɓe munen abada on nanani ceɗɗo mayi hen on nanani bamaranke mayi hen ɓe jeehi koto bitik pullo ɓe nangi ɗum ɓe nawi ɗum nder ladde ɓe mbari ɗum ɓe duppi ɗum jom wuro ene ɗon almami ene ɗon hoddiɓe mun ene ɗon kono hay batte ɓen mbiyata ala oɗo ko ɗo jibina meɗen gandi ɗum o wona neɗɗo bonɗo ko liggey makko o toppiti meɗen cettanomo oɗo ko ɓi wuro ngo ko ɓi leydi o wona janano abada on nanta eɓe cettano jomum abada etene wonko kewi hen ko heewi komin gandi min jaɓata haalde ɗum ɗo sabu ɗum e ɗum adda fitina abada minen min gimminta fitina non minen min kalata koko moƴƴi beele ha yimɓe nangodira yeyi gila minteruji ɗi giwani kaayi o nani ene anda ko liste ɓe jogi on paami yahanɓe ɓe adduɓe ɓe ene ɗowiɓe ene joofoɓe ko kaari ko oɗo nokku manijo ko oɗo nokku manijo ɗum ɗo fof ene anda kono ɗum haaletake ɗo abada min kuɓata jeygue minen yeyi kono kam ko jertinde yimɓe ɓe wonde minen min ɗanaki komin joom hakkillaji en komin yiɗɓe leydi ndi komin yiɗɓe julɓe komin yiɗɓe leñol ngol min jiɗi ko jaam min gañani bamarankoɓe min gañani soninke min gañani leɗɗi goɗɗi ɗi ala minen woni probléme amen tan ko laamu ngu sabu ɗum ko laamu ngu toñi julɓe e ngu rewi e julɓe e ngu wara ɗumen jamma e ñalawma ko laamu ngu wujji jawdi leydi ndi ko laamu ngu sali wadde développement e nder leydi ndi minen hare nde woni ko hakkude amen e laamu ngu min kaɓani e ceɗɗo min kaɓani e bamaranke kono ko haalnude yimɓe tan kabaru on wayni gueɗe ɗe ina coofi neɗɗo ara nangue e wuro taw joom wuro ene wuro hoddiɓe mum ne ɗon
almami ene ɗon, mangueɓe ene ɗon, ñeñɓe ene ɗon, ngal ɗe guure seɓɓe no mbayi mawnude ni, kono a yiyata hay goto ene setto wonde kaari kay ko ɗo jibina, kaari meɗen gandi ɗum, wona neɗɗo boɗɗo iwi to fay ananta abada e kunoɗe maɓɓe. Eyyi bon joni wona on bange paami, bandiraɓe fulɓe ko onon kaldanmi, wona fulɓe fof ni kaldanmi hande, mi tengtinan mi haalda e fulaaɓe, sabu ɗum ko yimɓe moɗon mbara, ko yimɓe meɗen, ko bandiraɓe meɗen, enen jiidi yumma e baaba, fulaaɓe e fulɓe jeeri ko onon kaldanmi, sabu ɗum meɗe andi ko onon koɗi toon, gandirmi on ko gandal gawri. Yeyi ko e ganduɗo haaldata e moɗon, ko e ganduɗo on haaldata e moɗon fulaaɓe, keɗoɗon ko kalanmi ko, nanon hen gonga laaɓɗo cer, mbatte hakkillaji, ndento ɗon mballon bandiraɓe moɗon fulɓe wonɓe nder ladde ene kaptoɓe, mballon ɓen. ko ni wiya bandiraɓe fulaaɓe, on paami. Yeyi woni haalullaji nanaɗi ɗeɗo balɗe, fulaaɓe woɓɓe wonɓe Murtani walla wonɓe nokkuji goɗɗi en ewa ene mbiya ewa gegge giwe to, ngare ga doge, iwi to fayi ga. Non, wona noon foti wiyede. Foti wiyede ko bandiraɓe fulaaɓe julɓe taccinoye rewɓe e sukaɓe e mawɓe, on paami, wata jorgol sumorde keccol, ko ni gorko pullo foti wiide, kono wona doge jeehe moloɗe nokkuji goɗɗi, on paami. son dogi on jeehi Murtani, wona toon gonta tan ko hoɓɓe, wona gila événement he giwɗon toon 89 on ngari Mali, on paami, kala ko goppuno ɗon toon nde duttino ɗon, est ce que on tawti ɗum toon, leyɗele moɗon e jawdi moɗon, est ce que on tawti ɗum caggal muɗum ɗo koye mawɓe fulaaɓe kaldanmi. événement 89 nde dogno ɗon Murtani jaaɗon Mali, nde hare nde gasi nde gartuɗon Murtani, est ce que on tawti leydi moɗon, on tawtani leyɗele moɗon, kala goppunoɗo bitik tawtani, apata. Wona dogdu ndu dandate en, wona so to wuli tan dogon jehon moloɗon to, wona noon. fulaaɓe on gana hoɓɓe e nder Mali, fulaaɓe on gana hoɓɓe e nder Murtani, on paami. Yeyi kon malinaɓe ko toon jibina ɗon, ko leydi moɗon bamaranke ala ko ɓuri on toon, soninke ceɗɗo ala ko ɓuri on toon hay batte. wata doge oɗon jaha Murtani, oɗon gontoy toon hoɓɓe. Eyi wone fulaaɓe hay dentité ji Murtani ngala, son dogi on jeehi Murtani, holno mbaɗoy toon. Won e fulɓe jeeri, son giwi diwan Gidi Maha o, on dogi on moloyima Murtani, hay dentité ji Murtani on ngala, on tawoyta toon leydi, kala ɗo jaaɗon diwe ɗon, on keɓata galleji, on keɓata bitikaji, on paami. hay ɗo jawdi mon duroyi, ɗo jawdi mon oori, on keɓata. sa ayniroyi to wiye to ko gese amen, sa ayniroyi ga wiye ga ko falo amen, jawdi mon bonni. fulaaɓe paame ɗum ɗon, ala ɓurɗo on e Mali. ko gonga rewɓe e sukaɓe e nayeɓe ene mbawi taccude, kono onon worɓe tinne son tacci ngarte, ko leydi moɗon Mali, ko onon jeeyi Mali, ndaɗoɗon ha tiɗon, ndeɗo ko hare meɗen kaɓende. Yeyi so jii laamu ngu ene wardani fulɓe civil en, ene wardani fulɓe civil en, ko batte en nangodirani kaptiɗen ɓe. Yeyi wona oɗon paami, ko ni wiya bandiraɓe fulaaɓe, on jarama, on calminama.